Musibbe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗalirumede fere feñay windere fen jeyɓatake bindaɗo jaslari jeeɗiɗi dujal hitande ujunere 25 ɓatake men faati koye gurdam galleji ɗi en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama alhamdulillah en jetti Allah rahman en juule annabi makko tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam yo Allah ɓeydi cellal ɓeyda suturo ɓeydani men ndenka ɓeydani men e barke kala ko daña yo Allah ɓeydi hen barke banda men tinnoɗen ɗaɓɓen barke ɗaɓɓen ko heewi waɗaka barke moƴƴani yo Allah reen ɓesgu heewi so barke ala hen a dogat tan ha maya an jinnaɗo aɗa ñammina ha maya to haydara mbawana koye mabɓe yo barke feeñ e kala ko daña jawdi heewi ala koni naftata andina ora andina huuna andi meela naftatama haydara hay faɗoma so taƴi a soɗata hen yo Allah rokku en barke jawdi nana heewi magasin uji maaroji gueɗe goɗɗe kala bankaji so barke ala hen jawkal kal nafatama haydara barke woni coora seeɗa barmi heewa dotta mbolyon moni kala ñaama ha haara alhamdulillah teno ko nanno e barmi ko seeɗa wonno sen dutini haqqillaji men e barke tan ma barke suuren ɓeydorɗen hen sen usti haqqillaji men en dutima e ndereru mo faltotako ko ñamata anda ko ñawata joni curtuɗen enen kala hande no aduna o wayni yo Allah reen suura koy alhamdulillah kala ko daña koko renda hande o noon denɗiraɓe ko weltiɓe no feewi sabu hande sa yeehi lappol palol dane maayo ko ɓuuri hewde nokkuji jokkirta endam hande ko bidongaji ñebbe dey burlaji kiren lowe ñebbe ha heewa ne jokkiri e endam alhamdulillah ko yettude Allah kono en beltinima Demba Huudu Taal e suddi mum e galle mum gandon kam hande ɓe kaccitto ko cooke ɓe gottoto ko cooke ɓe kirtoto ko cooke ɓole
ɓole Ali Hudu Tall kam suusa yeddude ɗum Ali Hudu Tall suusa yeddude ɗum kono kadi Demba Hudu mi salmini sohnaɓe no feewi alhamdulillah yettude Allah Allah ɓeydanen barke e neema e ndema ka kala ñebbe kewena heewa ko noon ne kadi sohna Haba Gueye joom ñebbe min calmini min juurimama soko Allah de on jiɗin tuufademi kono alhamdulillah mi heeɓi ñebbe ɗe pop won musidɗo goto nan ɗo henna ene wiya Ali So mi tottimo ha laaɓi on jarama Seydi Tall Seydi So yo Allah waɗe moon barke onon foof ɓeydo alhamdulillah kala ñande alhamisa eɗen keewi haalde gurdam galleji ɗi ɗon calminten Saydou Ali Diallo ha toon to ɓulon kaaƴe mi salmini sohnajo o no feewi mi salmini nene mi salmini mawne en pop hayen goto mi ɗaccani ko noonne kadi e dendagal dente yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e dendagal dente yiɗɓe ceerno Haali Abdoullahi Sy e dendagal dente fulɓe kala ɗo goni e dendagal ƴoguirde kala en calmini wonɓe hen ɓe kala en juurima ɗumen hay goto en ɗaccani en jii vidéo goto guila heccanki nde Daka o saaki ñande altine nde vidéo yillima no feewi e nder dente fulɓe alhamdulillah o pilmuɗo vidéo o Allah rokkimo fartange wawde filmude ɗum ko Allah longinimo yo wat ɗum tawno neɗɗo kala ko waɗi waɗata koye koddiroji Allah kono Allah darjini vidéo o yettima e dente kanko o goyannoɗo alhamdulillah yimɓe kala muññitimo e bojji makko sabu Daka makko e duwade toon o jaabede Allah longinimo yo yah omo woya anne kadi Allah longinma ya filmumo omo woya Allah longinimo yo haal ko haali ko anne kadi Allah longinma ya namdomo ko namdiɗamo ko Allah longinma ya sar vidéo o sari hande noon yetti ballal yettimamomo yimɓe kadi gandi caɗele ɗe o haali hen caɗele ɗiɗi haɗa jetti tati caɗele ɓesgu eɗen gandi annabaɓe Allah gullitima Allah ɓesgu ko wayno Zakariya Ibrahima weltinira jarriba jaɓi Allah barkini fof kanko no woyti ko ɓesgu o woyti ko caɗele o woyti kadi o haali konngol ngol ganduɗa Allah andi so tawi Daka mo wuri ma tawtumo ɗon est ce que konngudi gonɗi hen ɗi bandiraɓe notima ni ne moƴƴi saabu on jii so en teskima cukalel biyeteguel Ahmed Ndiaye ñande 4 lewru avril mayduɗo hen ndu aɓe mbaɗanno kursi bamɗi ngam mawninde manditare leydi Sénégal bamɗi kala dogi Baba makko sali o haaɓi o fiiɓa o foti soɓe kooti galle ma o lebtu Baba ba omo haaɓi omo mettini jaydiyanke goto noon ƴetti haala makko sari ha yetti médiaji kala kanguel hanguel heeɓi hen araray mawɗo ɗe gueɗe ne mbaɗa e kala saaha ɗe gueɗe ne mbaɗa kala saaha kono ayno yimɓe jiiriri oɗo vidéo ha sari ni banda men ɗum ɗo yo jokku woto won tan hande haɗa ɗo saabu galleji ɗi won wonɓe hen ko mayɓe aɓen ɗo mi jogui ordonnance uji tekkuɗi kayne ɓe jogui tene koɓe ñaami ɓe ngala woni hen mbawa fertude hay guite Allah e ñiiƴe musoje woni hen mbawa haylarde Allah e guite ene jogui katrak ene jiiɗi oppiriyade ne donki taw ganduɗa so tawi a nelli ujunaje sappo tan ne wawi oppiriyade ɓen ene gooti woni yimɓe hannde ne gooti aɓene ndeeƴi ɓe gullitaki hay goto
kono ko ɓe maayi ɓe hannde o noon aduna men hannde o sa deƴƴi a wullitaki tan a maayat hannde sa woni dimo konngol ma tan a deeƴi a maayat ɓinngel tokkocel cigguyel so tawi deeƴi tan yimum muyninta ɗum one deeƴo heyɗani kono wullat tan beele siftore wullat tan beele siftore so yiɗi ƴettede wullat so yiɗi yarnede wullat so yiɗi muynude wullat so yiɗi fijirede wullat holko saabini wulla woto yejjitede aɗa andi politicien dawriyankoɓene ko jiitan saaha fof dawriyanke ne haala ko woto yejjitede saabu dawriyanke so deƴƴiti tan population yejjitat ɗum watta haqqille gouvernement watta haqqille laamu yejjite maya mes kala ko yejjiti kala ko muɓɓuɗa hunde ko ma jejjitiɗa sa yejjiti sa muɓɓi hunde man a yejjiti a sabbo tan anin muñ tan kono ñande kala ɗo rewende aɗa ñaago tan so ɓoyi o tampini kam de fami wannamo tan guitta mbaɗa par ce que agaɗa tampi fo mbaɗa kono so deƴƴi tan mbatta ko banggue goɗɗo ko dañata ko hen kuppata seeɗa mbannamo kono so deƴƴi tan a yejjitanmo ɗum tagui noon saaha wonɗo heɓtoto wonɗo caɗele keptoto neɗɗo wonɗo neɗɗo yettoto o wullat o haalat ɗum wonat kadi taw ko saaha koko yonti so haali tan Allah waɗa hunde yaha kono wona haalnoɓe ko ɓuuri ɗum won daññoɓe ɗo caɗele ɓurɗe ɗum o jooji ndewi ɗo vidéo ngaji ndewi ɗo hay fistin keɓani kono ɗum ɗo hen wonno ko jeeɗu jomum ari ardi kadi eno Allah wiri yo waɗire ni Allah ɗowi ɗum o heeɓi janggo pilmeɗo goɗɗo bedda ɗon jiyon hay goto laratamo so tawi wona Allah wi ɗum noon tinnodiren ballodiren onon ɓenniɓe vidéo ɓe foof e walɓe hen ɓe galleji mon ñawɓe nan toon jomen katrak nan toon jomen ñiiƴe musoje nan toon joguiɓe caɗele nan toon ha keewi taw ko safarani gande koye mumen cafrede balleɓe mon fof balle ɗum no fotiri foof tine jomumen ɗum woni hankkadi ni gona neɗɗo ballowo gona neɗɗo bitta ahudi ƴewtotoɗo yo Allah won ballo ya rabbi ko baɗal moƴƴal noon en jonni en beltima kadi eɗen mbiyamo kadi alhamdulillah kala ko rendi yo safro hen no moƴƴi sabu o wulliti ko ɓiɗɗo noon caɗele ne gona e gorko ene wona e debbo ene wona hakkude debbo e gorko ene wona kadi caɗele ngala e mabɓe Allah rokkani ɓe tan ene wona caɗele ngala e mabɓe Allah rokkani ɓe ene wona e ndiyam gorko ene wona e debbo ene wona kadi Allah ɓe ngala caɗele Allah rokkani ɓe tan Allah fesani e mabɓe ɗum ne waɗa yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman yewtere men gurdam galleji ɗi en ji vidéo goto ɗe balɗe ceerno goto kam ardi wuro ngo ɗum koto banggue Casamance to o haali hen haala moƴƴa o ƴetti pellital wiide hankkadi ni so tawi debbo humanama camluji bonɗi batteɗi ɗi foof so mbaɗama kono dow gendarmerie teni wuro ngo yaade makko teni kadi laamu ngu yaade makko en ji audio goɗɗo khalifa goto wi camluji kewɗi bonɗi batteɗi hande dewle ɗe so tawi waɗama e nder diwan makko hoto Allah waɗe barke ngal dewgal bandamen e bandiraɓam rewɓe tinnoɗe ngare gustane koye mon teddedi gustanon worɓe mon teddedi gustanon waniraɓe mon worɓe teddedi gustanon musidɓe mon ɓe jokkodirɗon teddedi tinnoɗe kono gone galleji he jamanu ne faaɗi jamanu ne muusi jamanu ene faaɗi ene muusi hay goto natti moftude hay mbuɗu kala ko moftuɗa joni woda nodduɗoma noddirtuma tan ko wona caɗele gurdamum de ko caɗele dewle minen nde min payi koye dewle komin mayɓe dewle nana ngara holɗum ko piye tan e dokke e goɗɗum gustanen koye men teddedi ngare gustane koye mon teddedi e ɗe dewle ngare gustane koye mon teddedi e ɗe inɗeli ngare gustane koye mon teddedi ɓuuri bonde aduna foof ko miskino Allah ñaaƴowo ala haydara aɗa yiɗi hollide wonko joguiɗa
taw hande jogiiɓe koye men natti wadde ɗum ni mbatta ɗum ni. Hande ko miskineɓe ɓe ngala haydarande jiɗi fusde so tawi dañi kew taw ko pusata ko fof ka ñaagiiɗo e ka ñamliiɗo. Ngare gustanen koye men teddendi tinnoɗe ko onon rewɓe noon gaddata teddendi kala ko haɗa gaddon goɗɗum, so ɗum haɗama gaddon goɗɗum. Holɗum hen no wayi. Hande so tawi tan wiyama yange waɗi walla kaari humanama, ñande kumal nde otesaji ɗi e robboji ɗi e goɗɗum ɗum fof koko lijita, kaaliso fof koko lijita. Tene yuman yange o walla yummum debbo nan ɗon jogui katrak ɗe dumunnaji fof ne rewe gorko mum walla ne rewe ɓiɓɓe mum walla ne rewe wadira mum worɓe, balle kam uppiro balle kam oppiro. ɗum ɗo ari ñooka ɗum ɗo luttuɗa tan joɗɗa mbiya mi safraka. walla aɗa jogui caɗele ɗum ɗo ari caloɗa nanno yaɗum e kollo feetoyal joɗɗa joddoɗa e ñamale janane, joɗɗa joddoɗa e ñamale janane. Tinnoɗen garen gartiren koye men ɗo poɗɗen e ɗo kaɗɗen, gusten ñamale, gusten ñagundeji. So tawi yanqeli ɓattima woni hankadine an yanqeli ɓattima mo jiiɗa fat fugga bafal mu aɗan tan nodda téléphone ngaji ceya. So bani gorko ko tedduɗo ala, bamma ala, joom galle ma ala, duttorɗa koye musidɓe wodaɓe. Teni so tawi ka debbo wonɗo ñagotoɗa aɗa rokke so ɓooyi on ne ñagotoma, on so ñaguima ma rokkanmo walla mbatta hirsude mo. Aduna ko dona doni a totta tan totteɗa wona woni yimɓe ne godi sa ñami buuɗel mabɓe wattamin hoorema de. So ɓooyi ɓe guittat respect gonɗo hakkude mon o, ɓe mbatta ñagadema goɗɗum. A jiiɗa aɗa hersa jomum, teni jomum ɓeydo asde gaska ka. Hankadi a woni jinnaɗo caɗele nana ngara dewle en goɗɗumen fo hankadi an wonno hankadi ka jiɗɗo comci en ka jiɗɗo yaade yanqeli en goɗɗumen mbatta ñagademo ha ɓooya naata e petti goɗɗi, ha ɓooya mbatta wadde ko wona jikkuma, mbatta wadde ko wona adama. Ene fuɗɗoroɗo ka cukalel dewel tukuseɗa aɗa fuɗɗo e nadde e gurdam aduna, a ñaago connexion ngaji, aɗa ñaago gueɗe goɗɗe. So ɓooyi tan anne a ñaguete ko ñagueteɗa ko a rokkat par ce que o ne rokkuma il faut dokkeɗa kadi dokkomo wona goto, ɓe ñagotoɓa wona goto. Ma hawre hen neɗɗo mo ganduɗa o wona jafotoɗo o hoynuma gotol. ɗum addi koyraɗe jii toon e vidéo ngaji ne jaahaɗi. banda men gusten ko jiɗeten ko. Tenti noon bandiraɓam rewɓe tinnoɗe guste wonde yitile en. Neɗɗo ko yi fof ne yiɗi ustu ɗum, ustu ɗum. Sa yi wutti joɗɗo e TikTok tan mbiya ko ma dañamo, aɗa miijo holmo poɗɗa noddude, holmo poɗɗa jokkodirde, a anda o mo neldowomo o wonko wontoyta de, wonko wontoyta bana men rewɓe, wonko wontoyta. Kalde yangue ari koma tampa, ma bonodiriɗa, ma dañi henni herminɓema, ma dañ ɓe karminɗa, ma dañ tikkanɓema, ma dañ ɓe subhanallah. Teni yanqeli ɗi ɓooyata, kalñen jomum dambiti ha woni balɗe ko caɗele, ko probléme uji. heddo aɗa yungini aɗa ande hoorema ko guyitali ko gullitali. Ceerno jaren seesa, jaren seesa, jaren seesa no feewi. Jiya dewgal hume babiraɗo wiya so on pari garane debbo mon, yimiraɗo wiya ala mi ala hen hande mi ala hen janggo, min kay ko mami waɗana ɓiyam hirande welde e kirale, taw jomum ala hay fistin ala hay mbuɗo mbiyama mbanna ɓiye hirande. Holto dañata? Aɗa lokkitoya heddo an kadi aɗa lokkitoya mo jiiɗa fof aɗa deeya ɗum, ana tijogade suturo, ana tijogade gacce. Tene jinnoɗa ko dewgal wiya waɗa barke, aɗana itta barke o par ce que aɗana surta hoorema. Mo jiiɗa fof mbiya kalde ko jogori hurtoyade mboɗi wadde hirande mi ala haydara. A surtimo, a surti barke mo jogori ɗaɓɓoyde o, a bonni ha boni.
ñaagoɗa partout ko keɓata ko ala no foti teni ko ɓuri heewde kadi e wiyoɓe min ɓiyam o yahata sonamo hirande wallahi kalmoɓe ñaagui heewani rokkude ɗe heewani heewi ko rokkudeɓe cettayal ten Allah liɓay makko kadi caɗele goɗɗe ko dañi fo rendata ko dañi fo rendata ko dañi fo rendata hawo haaɓa yanta ñamale yanta ɗum waɗe kirakal puykal wontata ko kirakal puykal ten so yi dewgal ngal wonta ko dewgal puykal caɗele ɓole gonta e dewgal he so ɓoyi debbo arta galle ne arde ɓiɗɗo mum walla ɓiɓɓe mum jooɗo ne lebta mon kadi bandamen yaruddul mar'u bima ya'tadir neɗɗo kala ko golli arta e mum gollan ɓiye moƴƴere duwonomo moƴƴere mo saɗa jogii watsa ala duwonomo yoya alhamdulillah moƴƴuɓe jibinnoɓe waliyaɓe barkimiɓe pop duwana jeehi duwana naati e cuuɗi mumen waɗaka hôtesse nawaka salon jubbi juɗɗi walla nde ñamambo juɗɗo jokkaka coguineji juɗɗi robboyon paat kon mo jiiɗa fanka ne hiiɗi ne himmiran ne jogui haaju te meeɗa jogorani haaju e diine Allah o meeɗa jogorani ni haaju e gurdam moƴƴam ala ko pusgu ara tan joomen gara pusa ha bona to haydara la hande joni so tawi saaha hôtesse yonti guila to banggue ziyara allahu akbar ziyara waɗani hôtesse kala hande ɗo suka debbo wonno hande ƴeewata ko holto dañata hande ko soodiri wutte waɗa hôtesse par ce que hollum kaari waɗa ziyara min mbaɗa hôtesse uji minen fof min mbaɗa hôtesse uji te kamɓe fof koɓe ñaakiɓe tous pap ko yeliɓe koɓe ɓorni koɓe yeliɓe ɗum ɓe ngala an joom ziyara o wi kala baɗɗoɗo hen hôtesse mi yaafaki mi yarlaki ten woto arɗo mi yiiɗa yi ɗum ɗo hen kono responsable mane hen part de responsabilité maɗa ne hen salo ɗum koɓe jiiɗi wadde ko salo wiɓe mi yiiɗa ɗum hande mi yiiɗa ɗum janggo tene wonmaɓe piyat kala hen mo dañani ko fi ñaagoyto so ñaaguima toon noon so tawi o rokki kanko noon o ñaagama ko ñaaga ko o salima walla o rokkiri ten o dañi on wuto ɓoori wari o testi diine l'islam o yeeyi hoore makko o ari diine ma o ari nottade noddandu maɗa banda men guddeɗe pallanteje guddeɗe demuɗe koye woto bonnen koye men woto bonne diine en puusi dewle hawen tampi en puusi inɗel hawen tampi eɗena puusa diine kadi eɗen laara fof ko rewɓe kalɗo ɓe ngari ɓe gadda ko ala hen so ɗum uddama kadi ɓe jaltindema gongal ɓe gadda ɗum so haala so ɓooyi yimɓe kaaɓa goppa tampa diine o bonna aadaji ɗi bona gurnamen fof bona aduna ko rewɓe sukaɓe soɓe jangi aduna o feewa soɓe janggani dalƴen ko haala fo sikke ko yaware walla ko ñiŋale walla ko kirtigde walla ɗacce min jaada aduna kono biyata ɗacce min jaada aduna goɗɗo woɗɓe ɓe mbayani ni ɓen moni fof ne jogui jobdi mum ne jogui salaire mum ne golla haaju mum ene ƴeewa galle mum ne jogui auto mum ene yiya haaju mum ene ɗannina hoore mum ne artira hoore mum ne safra hoore mum tawana hay dara hen ala ko mbawanɗa hoore maɗa saɗa yaada e aduna yaade jangde woni aduna saɗa yaada e aduna yaade pinal woni aduna saɗa yaada e aduna yaade yontede andude ko foti wadde andu ko fota wat andu ko Allah yamiri ganda ko Allah haɗi ɗum woni yontede komi andi ko Allah yamiri komi waɗa ko Allah haɗi komi woppa yontede wona mawnude comci wona fiide cakkaji hayba dowasma Allah yontede komi yonti andu ko Allah farli e am e moƴƴere e ko Allah haɗi am bonande c'est tout kaari ko jontaɗo kaari ko ganduɗo Allah kaari ko ganduɗo fodde kaari ko ganduɗo haɗata kaari ko ganduɗo ko waɗata kaari watta ko Allah yiɗa kaari taccata keerol Allah kaari naata ɗi hôtesse uji bonɗi kaari naata ɗe gueɗe bonɗe kaari ko jontaɗo kono ala c'est de contraire rendo men ko rendu hulɓinimo kalɗo ɓe naatima ɓe pusa ɓe bonna ha seyɗani hefta dinal ngal ha laaɓa mbiya en batta ɗum dingiral Allah taw ko seyɗani diñi ɗon eɗen punta hen koye men banda men rewɓe tinnoɗe jatire caggal seeɗa tinnoɗe jatire caggal surtout yimiraɓe kala ko ɓiɓɓe mon rewɓe jiiɗi c'est fini gasi gandon hande won bone goɗɗo sokke nder meɗen bone goɗɗo cokkiɗo men hande koko wiyete anniversaire hitande nde jibiniɗa nde arti il faut mbaɗa anniversaire belɗo par ce que holɗum saabu kaari hitande yewtude anniversaire makko oho ko wondini ko welde
joni noon so tawi anniversaire o ari il faut daña robbo keso goo, il faut daña gâteau mawɗo ɗiɗi, il faut daña cadeau yon kamɓe aroɓe il faut goto fof adda cadeau yel, kala mo addani tikkana ɗum wonti bone toon. Kala kadi garɗo anniversaire ma so tawi kañum waɗa sa yahani tikkanma, walla so mbaɗa anniversaire e galle so tawi wonɓe garani yummiraɗo tikkana ɓe, wonno de a yiɗaka, wonno de ɓe jiɗama, wonno ɓe jiɗama ɓe garani. Kecce puyɗe ko joni fuɗɗi. Kala saaha eɗen guddita palanteje gaddoje ganju e nder rendo men, eɗen jiilo añɓe tan, eɗen tan jiilo ganju, eɗen tan jiilo tikke, eɗen tan jiilo kene bonnana men. Puusen sukaɓe e leelawal ɓamtare, puusen sukaɓe rewɓe ɓe e jikkade jikkuji moƴƴi, puusen sukaɓe ɓe e wellitare ɓerɗe, iwde tikke, iwde nangande neɗɗo, iwde nangande neɗɗo. Belliten ɓerɗe ɗe, belliten ɓerɗe sukaɓe faade gandal, faade dañde ko wawani hoore mum. Mbasen tufde ɓe wonnude a yiɗaka ƴeew kaari garani, so wino ɓiɓɓe makko yo gar tan garat. Pourquoi ɓe garani? Ko anniversaire ma, pourtant anniversaire kaari ñande ɓe gari, ɓe ngala temps ɓe garani nanguir noon. Kono ala nanga ɗum tan dow holluɓe bone bolle puyɗe, ala foɗe ɗe ɓaari, wona adama, wona diine ma, wona cosan ma, wona neesu ma, wona haydarɗo ma, koko faggita joni tan addanani a fi robbo ma, a fi ɗum ɗo ma, huuɓi buusiji maɗa, sondiraji ma, aɗa waɗa anniversaire maɗa, gasi kaari aran tikkana ɗum ha nangama an yumiraɗo tikka. Subhanallah. Banda men kettoɗe ko nani jeese men, nanɗo jeese men funngini fo ko bandiraɓe rewɓe gadde men ɗe caɗele nani. Banda men rewɓe aɓe kewi wiide kala ko debbo yiɗi ɗum Allah yiɗi, min mi jaɓani, mbimi ko kala ko debbo yiɗi ɗum seyɗani yiɗi. Jaafoɗon noon, saabu ƴeewon ko kalɗen ɗo ko pop Allah yiɗa ɗum, Allah yiɗa, kono majorité rewɓe ne jiɗi ɗum. Firti ko ɓayde majorité rewɓe ne jiɗi ɗum, seyɗani ne ɓatti. Allah wi on ko inna kaydakunna azim, peeje mon ko mawɗe, kala ne feere mbiɗon teep, so nde derguitama gadon ɓurde nde mawnude, joƴƴinon ndiñon ɗum ha mbatton ɗum hunde daguinde, ko seyɗani woni caggal mum. Feere seyɗani ne lohi, kono feere debbo ne mawni. Inna kayda seyɗani kana daif, feere seyɗani ne lohi, kono feere debbo ne mawni. Kala nde fewji seyɗani ñirɓin ɗum, yona ɗum ha jalba way dow. Ɗum noon banda men, ko Allah wiiri fawi worɓe dow, ko ha rewɓe ndento ndeway worɓe peewen. Kono so tawi hande ko rewɓe gonti dow, worɓe goni less, ndeway rewɓe aduna men yakkoto. Wadde hande arade galle tan tawa eɗen jibini ha heewi, gayi mawɗi nan ɗon, gorbi mawɗi nan ɗon, boombi mawɗi nan ɗon, fof nan ɗon, kono hande ko enen ñamminta ɓe. En posata question, en namdotako pourquoi ha hande ɓeɗo ko enen ñamminta ɓe. Mo jiiɗa hen fof ne yaray 30 ans 25 ans 35 ans en resini jibini, kono koma dillande ñaama an yumiraɗo walla an babiraɗo. Sa dillani jomum ñamata, sa dillani jomum yarata, mais mbiyata miccotako. Micco pourquoi ɗum? Holko saabi ɗum ɗo henna? Guddirten hunde waɗi ko ɓooyani. Kewɗen wiide ko en kalata inde, en kalata wuro. Aɗa andi hande no woodi babiraɓe hanki wawnoɓe galleji men ndema daña, gadda luji gawri, walla ngawa daña, walla ngayna daña, walla caña walla ɗata daña, walla seha daña, walla wayla daña. Aduna yaha noon ha ɓooya ñaw jotto e mum ronka wawde. Jotto debbo o ummito ngam joktade galle o, debbo ummito to banggue jeeygu to kaltipilto ngam joktade galle o, walla to banggue commerce goɗɗum. Oɗon gandi ɗo so tawi juktima galle o an gorko gaɗa fiɓetake haydara de, ko kalten ko noon banda men ko gonga tan de, mi jingantamin hay goto, gonga tan. Ɗo hankadi ni konngol gasi ko kanko debbo jogi.
mi yi ko debbo cakkito resama ɗo resa ɗo fodde duuɓi 4 dañi ɓiɗɗo nde jibini nde noon wi gorko o ɓayde mi jibini giƴi amen ɗe pop jibinɓe ma jeehi salon kala mo fof ɓe jeehi salon wutte subaka o inne nde e wutte kikiɗe mboɗo sohli ɗum mboɗo sohli wutte subaka o so yi kadi ha wattama mboɗo sohli wutte kikiɗe o mboɗo yiyade kadi sal gorko wi aɗa andi mi ala no fewi jawdi kam ko sunna mami ƴeew feere fof mi daña ɗum e ko yadata hen ko innen ɓiyen o wi ala min ko giƴa men mbaɗat ko waɗa ɗum funti debbo o noon ha debbo jaɓi hen kadi inne nde debbo noon nde yeehi to yummum wi yummum min noon joom gallam o mi winoma mboɗo sohli wutteji 2 e yaade sal kono wo gantini o holliti o ala yimɓe ɗi gandumi de sa waɗi ɗum sa waɗirini inde kersa a yikkari ñande nde inni nde ko wutteji 2 waɗi ten rokkiri wutteji ha heewi ten yeehi ko salon ha yooɗi a yikkari kadi ñanden fedde mon fof giƴe en fof jeehi salon jeehi salon moori ha yooɗi mbaɗi puudar ha yooɗi jokki ñamambo ha yooɗi pentiri koyemen ha yooɗi mbaɗi wutte subaka e wutte kikiɗe ɗum de sa waɗan ɗum coofa fuggumo no feewi sa fuggimo tan yaltat ɓe ko ni ɓe mbayi a fuggat tan omo jogui debbo arti tan arine laawi wi gorko a addat tan a addat ɗo wutte e wutte goɗɗo mi yahata salon kadi ɓe ndewodiri hen noon haala ka ñaaɗi ɓe ndewodiri hen haala ka ñaaɗi no feewi ɓe dugdi hen ɓinguel tigguyel keccel nan ɗon ɓe ndewodiri e ngon duko debbo yummum ari ɗon salmini ɓe jeehi nder suudu o wi no wayi o wi haydara de yalta min duki a wuli o wi joƴƴu tan yaltat en heddi balɗe 2 e inde ɓe duki duko bongo hiiri debbo o ƴetti ɓinguel mum faati galle mumen banda men toon woni gorko abbaki waɗani ko toon debbo o woni ko ga hen no jawdi ndi hirsa babiraɓe duwi debbo heddito ha o ñalawma hande debbo hotani suudu muɗum en yaara hande lebbi 6 hande en yaara debbo hotani suudu mum gorko addoyani debbo mum banna men ɗe kecci puyɗe ɗe ne ɓamta rendo ɗum ne barkina rendo oɗo ɓiɗɗo o ɓiɗɗo so jibino jibinaɗo o so Allah faabakimo hono jogori wayoyde banda men garten haqqillaji men so tawi neɗɗo ari ne yiɗi debbo yange ko gorko jeeyi so humani tottemo debbo makko so yiɗi yo naw ɗo yiɗi fo yo naw ɗo yiɗi fo yo waɗir kono ala ɓiɗɗo amen yahata sono amin belna sono amin dutte boluji amen min dutte marmetaji amen min dutte gude amen ten ala fof ko ɗe nafanma haydara tagatama wojjude hen tagatama yodde hen reeduma mawnata hen a dañata hen doole a yoɗata hen balɗe 2 sa yeehi jeere hay goto andama ni caggal balɗe 2 sa yeehi jeere hay goto haldatama wontata kala kada sooda ko ma ñamloɗa lingu ko ma diskita ha wula jaw maaro aɗa rewe nebam aɗa rewe bitikaji wuuro fof inde ma ne heewi ñamale kayitaji ɗiɗon te aɗa bonna ɗo bonande bonde nde a anda ɗo haaɗi ndenen dewle ɗe dokken hurumaji dewle ɗe ndenen dewle ɗe dokken hurumaji dewle ɗe moni fof yo andu fodde mum anda ko foti wadde anda ko fota wat gorko andu ko poɗɗa wat andu ka fota wat debbo andu ko poɗɗa wat andu ka fota wat ɗum woni hande yewtere men
buuɗal yurmede jubbande so buuɗal yurmede feri feeñi feeñjey ɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jam Allah ñalanen musibam tedduɓe